e 0 heure. O itti wo e honno tengooje ɗe 5 heures, tengooje ɗen 4 heures, o addora mbuuɗu. Jemma on fuu muɗum hara mi yalta. Habbi. A faala lan innude jaaja ma o watti yaltude waɗa sortie? En tout cas de. Mbeɗa anndi an tigiri e sina biro ma. Miɗo anndi ɓe yiɗa piiji goono toon yo on waɗu. Amba jaaja ma ba. Parce que fii en tallan anndi hay mi darni jaaja ma ko yata maade en tati. Yo ɓe yewtu, mais mi parler, mi répondre, c'est tout à fait un calvaire. Donc si tawi Ɗum fof ko kamɓe woni mo waɗde. Tan anndi biro ma ɓe jaɓataano. Hey, hey. Mais ni jaajankoori golle makko ko wattagol pantalon, wattagol mini, mèche, waɗa ongle posture. Muminatu. Minata façon makko. Muminatu, piiji buy, haalaaji buy mi nanni. Haalaaji buy mi nanni. Min woodi wowlanɗo lan wonde manna jaaja ma jooni o dekkay ɓe. Ay. O fiima sisa, o yaltay, o njaatoto. Aw. Golle makko o jooni si oto addiri mo kasa kulawa ɗo, ƴetta mo natta mo Conakry, ya artira min non. Min ni je n'y crois pas. Ko ɗum wonno lan naɓude ni ka mo. Mi yaha men yiida. Abi, si faami ko ko mi wowli ɗo fof ta soyor. Imo waɗde ɗum. Wona noon gooto woni hoore binde si wonaa biro makko. Ba min min jeyda hay ko ɓen Adama e ko baaba Adama. Ɗa waawi lan innde biro ma no waawi mo puusude e ɗin piiji, accu an kadi ka. Non, accu. Haɗa ɓe itti min e mum. Donc si mi faami, ta maman, ta sœur a fait le proxénétisme. Si mi faami. En tout cas, ɗo ɓami. Premier ko ɗon nomo jeeya, est-ce que aɗa mi waɗde? Kono jooni Miɗo jooɗi ka ley leɗɗe to. Miɗo jooɗi ka ley leɗɗe to. Haɓɓu Allah no waawi wasi naa to mi woni. Miijo an no yaha tun, no yaha, no yaha tun, no yaha. Mais Ɗum saga ko yo ndaaru sokno sene men jaajanno sene. Jooni a wattira hen. E wattira ko ɗum. Walla non. Ko heɓude ko ñaama. Jooni hannde kumpiide. E so tawi aɗa anndi kan. Hiɗo mi sikki ɓe yoɓay men. Min neli goreejo an si virement on waɗaama yo addan an dépôt. So addi dépôt, e han jooni mbuuɗi seeɗa nani. To wawde wa jaaja ma no wayi. E kadi naya jaɓu Sonko. Faami. Nani ɗum? On to wonɗa yaade ma? Allah mi yaade ko goro jan ko toon ndaaro sudere ɗon mambe ko ɗum. Asala wela to yonti ko. Awa, ar may ka boutique ɗan sonna ma biri. Wal. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Nene Goli. Honɗo ko Pay Pay woni? Walla lami ko julle, fallo e yewtu seeɗa. Nene Goli. Taɓo e julle, kaɗa kono. Hey, ko min ni koy, papa fayɓe ma. Min wiya accu yo baba ko fayde. Anndi kam ɗum sella mi yiɗa haala kam fanndi. Ko mi honɗum ma? Yewtan. Min ko en kaw. En kawtida. Min ko en kawtida. A wonata ka galle amen. Ñaama e wonde keɓal amen wiya ko en kawta. Ɗum wawa wonde. Nayi mi sonnaajo ni. Wiya lan ko en kawta. Nayi mi sonnaajo deyni. Ala en kafo modi wiya lan ko en kawta. Hiɗa ka amen, hiɗa wuuri, nemaji amen wiya ko en kawtal. Ka wiide sina ko tan joom wuro ma, ha jura ena suntuure. La anndi de, on nanta goɗɗo heɓde 100 francs e 50. Har on feeɗintiri ko wawi bonnugo arsike goɗɗo. Kono min arsike on ko Allah lan noddiri ɗum. Goɗɗo Allah jaɓi arsike an o. Ko ɗum ɗum adduma, haɗa e moɓɓi yettuɗa. A heɓata ɗo hay 50. Si Allah jaɓi. Nene Kuli, change o jikku ma ndaara sa heɓa e moodi. Change o jikku ma ndaara sa heɓa e moodi. Yummiɗa o ronkuɗo ko hono mi watta moodi. A yummira o annda no kikala ɓe gono ko ɗo a yaajum mum woni e ma. Abbana mi haalnama amin ko numa pininni. Ko mi naɓira aduna on ko wona heynagol, wona rondagol daneeji. Ɓe sira ma fof jombi goɗɗo kon on tigi no naatira ɗa fure on kono yaltinire ɗa. Min. An. Min. Ko a wonɗo daande mayɗi ni. Min. An. Min mo yiɗa ɗo, min mo yiɗa ɗo, Allah fodino la. Mi wuuray. Sama kala laɓi jin cikko ko daande ma mi maaya hettoɗa min noon mi naatira Allah fure yaltira ɗa. Min. Ɗo togo daneeji laabi ɗin siya. Min ndaran fota, hey, ndaran fota. Min Allah fodino lan. Mi wuura e 130 ans. Si o haalna mi fii mayde. Ida faamude ɗum. Leetere on winndanooma, signanooma. Ɗo si jannga ala ko wonana ɗum. Annda Basira ye jokki wo. Eyi. Min ko fii, min. Tambe so lan dey. Ko fii pay koy mi ari faamudiren. Ɓay an kadi mo mi yiɗo an nafa fus a ittata. Jooni min ɓaya e werna Allah, mi werna e hoore am. Pay koy mi ari yewtugo e yewte faamondiren fii ɗum. Ɗum ngon mara ko faamde mi fii ɗum. On ɗo pay koy woni. Min ko fii pay koy mi ɓuri haajeede koy. Noddanam ɓe. On noon ɗo ɓuri ma moƴƴande. To helsi ma woni e am bete kan. Waɗaɗa mi waɗa lammuruɗo. Min naara, min ko ɗum koy si min mi. Maleɗo. Maleɗo. Na nene. Fewɗo ari yiɗugol e ma ɗo. Kanɗo ara wattaani. Kanɗo ka wattaani. Ko ka hiwri ɗon, ko ka hiwri ɗon ka yittora ton. Inni an kadi a wattanaani. Kanɗo ko hiwri ɗon ko yittora ton. Mi wi'i. Mi wi'i ko ka ƴettata yawre ma nde. Watta kon fof no ko nder ñooge. Min jeya kan bappa. Min noon ta istolan dey. Ta istolan hannde kadi mi haalna ma ɗum. Mi wi'i noddani. Noddanam malaaɗo. Jaaraama, yuurite laki. Booba on ari ɗo takkan ɗo. Ar takko. Mino itti ko. Ittalo ko tawe ka fino mi walla ma itta ko eta mi kam mi ñaama. Awa. Eni Allah. Ko malaaɗo ni. Janngo hey kam ɓeɗa on mi soodano on gullo. Noddani malaaɗo, noddani malaaɗo. Tan be sera sera ka punda ka areenaamo. Ene wante on gullo gire no hare. Malaaɗo. Na bappa. O woye, o woye, o woye, na malaaɗo ni. Malaaɗo ni. Bappa ko min tigi malaaɗo. O woye, o woye, na malaaɗo ni. Ko malaaɗo ni. Bappa ko ni. O woye, o woye. Noddane lan malaaɗo. Malaaɗo. Fi Allah. Malaaɗo yo. Fi Allah ta bonnuki booba on de, fi Allah. Fi Allah ma ta bonnuki booba on de. Parce que ngo so on produit o taw mi keɓi gena taw produit ɗo. Min ko malaaɗo. Ko nanɗa mi 100 francs 50 hakkille ma fof no ɓuri. Fii kala yo ñanneego. E a sitake jo wi ñanneejo. No naati e misinde. A ñanneejo fettinoowo kure ñalawma teɗɗan. Wiya goɗɗo yo ñanneejo. Ñanneega ma nga fof mesiɗal ngal fof no waalude. Koye ɓikkoy no sa ñaami. Ko dalla sa ñaami. Dafa men ɗo dera ko mi anndi ko ɓurma fale o. Sey a wooda inna ko carte a ɓuri la ɓurma fale. La ɓurma e 19. Ha hannde ko wayi. A faami? Min ko mi laɓaɗo fiɗɗo faamuɗo. Allah wulan ɗon tan. A faami ka? Aɓe, aɓe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yan hakkilan ɗo gonɗe feƴƴa ko ma waɗa gorɗi. O. Ya, ya. Aja. Tafa tan walla may ta ko may ram ni ka may de heege ari. O di no, o. No, no. Mayde, mayde, mayde geray. Mayde geray. Malaaɗo. Na ba. Min ko janngatinmi ɗo. Mi ara yewto fii faamondira fii professeur. Professeur, professeur. Mais janno monsieur John. Wa mi fuɗɗita école ka hol? Fuɗɗitoɗa école. An a feƴƴino fuɗɗitogo école. Professeur wii ko an o faala jombugo dewgal sunna e farilla. O tawi men ka jaami'u. Men yewti, men faamondiri. Jooni noon ko an min ari faamondirde e mum. Ndaaren ko honno ƴettitirten. Professeur, professeur, ko mi fuɗɗito école ka hol no bappa? Na fii fuɗɗitago école dey, ko fii dewgal ngal. Professeur yehi tawi men, men yewti anndugol dewgal ngal. So tawi ko honno nden ƴettirde. Si waɗa haaju on simple, waɗa umel dewgal ngal, haray min ko ɗum mi faala. Sele fii ɗum no professeur na pointure am no. Déjà na. Na? Oh. Saran no. Hombo? Nene. Na. Tawi yawde ko golle. Yaw, yaw, booba. Moto wagga sarike. Ok, yaw, yaw. Awa. Papa, wane de. Mbiɗa on no.